weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ndulumaji demɓe to ndulumaji funeɓe to wudduru to keɗere to sadila to ali wuure to dondu to dunga wuuro ceerno to dunga wuuro alpha ko boyi to boyinnaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno aliou thiam to wuuro sogui ha to galle ceerno sama sa to matam ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie suka debbo biteɗo Khadija Sidel Moukhtar ko suka debbo kay kañum ari ɗiɗaɓo ko fati kawguel international tawi ko ɓuura sellude jangguina ɓurana e ɓuura welde dande baɗɗinoguel toon to Arabie toon to Dubai to leydi Sénégal Touba to leydi Sénégal Touba to Touba noon jooma ngaluji ndendini tigui halis jonde no fewi ɓe ndendini temedde 50 million ɓe pawe juuɗe khalifa général des mourides tawi ko ballal mabɓe faade ɓen sinistre woni tigui ɓe toɓoji tampine nder galleji men toon to Touba to leydi Mali hijjore 2025 woni hijjore fande nde galle haja mo Mali holliri tigui wonde biye hikka wonande kay filiére gouvernement o biye mabɓe ko 4 millions ngaji 4 millions 166 mille francs CFA so tawi ko privé noon ko 4 millions 675 mille hitande hikka nde kadi ɓe dokka hitande 2025 ɓe dokka kota tigui wawde arde wangade sudukaba ko 11,127 neɗɗo kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumara Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Liban to leydi Espagne to Arabie Saoudite to Palestine to leydi Ikram bisimilla moon e ketki otodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi solade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sita koyɗe guloje koyɗe musoje ɓalli ƴakkoji kala ɓalli ɓuutoje koyɗe ɓuutoje ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde 13 rafi fannu goɗɗo ne safra fodde 19 rafi fannu tataɓo ko kawisaji waddete koye gawri samme walla gawri suuna sa waɗi no wiruma ni ko famdi kala fodde 100 rafi ne yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawre dendagal rafiji gorago kala yawɓe yitade koye men jippiɓe leesi e usuraɓe gorago kala e on fannu sa jokkodire ceerno Djiby Sy omo jogui leɗɗe ne wiye muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni cetta e ɗen caɗele ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal danwal kala ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkata mo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihar tawateɓe leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA foof ko 2000 woni 400 francs CFA ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe toon to ndendori to rumena witego Hammadi Hunare woɗɗani ndendori toon to Hammadi Hunare omo tawe to galle biteɗo ceerno Samba Madani Tall ceerno Samba Madani Tall to galle mum tawete on woni chef de quartier woni kadde leegal bitegal Djingui waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum so tawi ko limar makko WhatsApp ko limar leydi Mauritanie mbatta ko 00 221 222 mbaɗa 47 28 80 47 22 80 84 mbiɗen WhatsApp makko ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 indicatif leydi Mauritanie
mbaɗa 47 22 80 84 so tawi noon ko yidɓe jokkodire makko to banggue Wave walla Orange Money ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe toon mbiɗen omo andi dendagal keɓe ko oɗo saaha joni base makko gonɗo to kay hayɗi ene golla ha no hannirta ni jokkodirɗe makko kala ma o haala ɗum no foti tigui heɓide leɗɗe mum toon to kay hayɗi so tawi koto Nouakchott to legal netteke base makko ne golla ha no hannirta ni tawi ɗum miñi ko no wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardigol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara guddiɗo demuɗi muma ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay sowona tengal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemgal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona. Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguel mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo so tawi noon ko daara rewɓe o tawete koto Sikkaba Liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko daara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Doubaya Almadide ene tawe e nder Dakar sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall woto woɗɗo. so tawi ko tongoɗe daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e dow moɗon. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o
sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone asetta nogas jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji men e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko beñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gaddidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen aljuma hanki o nogas jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ambassade leydi Chine tawateɗo e nder Nouakchott ɓe juɓɓi ni réception woni tigui yidde tawi koko fati kay e mawningol manditare wattore duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko fondation la république populaire de Chine ɗum wanno tigui ko guila 1949 ɗum noon invité ji mawɗi noon bismama toon notitima e oɗon réception ko wayno jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate awo biyeteɗo Vadela Wula Siddati Wula Ahmed Louli e ko wayno secrétaire général jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele biyeteɗo Bal Mohamed Habiba wondude e chef uji de mission diplomatique e joɗaniɓe organisation ngaji woni pelle taw ko pelle international e nder leydi hen kañumen kala mbawi notitade hen mbiɗen noon hikka waɗi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko leydi Chine kay heeɓi jeytari mum anditare mum e nder ene ndi noon ene leydi Chine noon ɓe kolliri tigui leydi Chine ene nder ɗi noon leydi Chine noon e nder ɗiɗon duuɓi noon leydi Chine waɗi taɓal manggal no fewi to banggue ƴellitare e to banggue faggudu kala saabu leydi Chine kay duuɓi ɓennuɗa tan leydi Chine limtatno koye leyɗele pauvre walla leyɗele ɓurɗe wasde e walla leyɗele biteɗe en voie de développement e oɗo saaha joni leydi Chine watti ko limtede e leyɗele joyyi taw ko ɓurde alɗude e nder windere he kala ɗum noon ko taɓal manggal no fewi to banggue faggudu e to banggue ƴellitare kala leydi Chine noon ene jogui kay oɗo leydi Chine noon ene jogdi relation moƴƴo no fewi e jokkodira moƴƴal hakkude muɗum e leydi Mauritanie e fannuji kewɗi no fewi ha joni habruji men e nder leydi Mauritanie kawguel taw ko kawguel international ɓuura sellude kay e welde ko janggata Qouranul Karim juɓɓinoɗo toon to Dubaï ko suka debbo Mauritanie najo kañum ari ɗiɗaɓo yuɓɓinno kawguel nguel noon ko biteɗo Cheikhna Fatima Bintou Moubarek gouvernement leydi Mauritanie noon e weltima no fewi e oɗo suka Mauritanie najo garɗo ɗiɗaɓo laamu ngu waɗimo félicité kadi jinnaɓe makko duwanimamo duwanima jinnaɓe kadi suka debbo o noon o wiyete ko Khadija Sidi El Mokhtar jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati diine jangde lasli hono biteɗo Sidi Yahya Cheikhna lamra bota weltima makko no fewi waɗimo félicité e saaha kay bisminomo kanko e yoga e koreji makko kay leydi weltare leydi Mauritanie kala ɓe kolliri kadi wonde kay ɓe paari ɗoftudemo e kala
saha e fannuji kala beele kay omo wawa représentoyde leydi Mauritanie e concours aji goɗɗi ko fati kay e jangguina ɓurana ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha toon to Gorgol yogga e guure tawateɗe e nder région de Gorgol ha tenti noon ɗen tawateɗe e lappol palol Dande Maayo ene tawe tigui e yolayru mawdu no fewi caggal kay ƴiwode jokkodirɗe toon taw ko kewɗe e ndiyam teskama tigui yoga e galleji tokka hayri yoga e beddaji e galleji koko mbi dakka ndiyam e oɗo saaha joni Elhaji Soura Gaye ko jayde yanki kadi koye animateur ko jayde yanki animateur toon to radio Gorgol ko haydi eɗen jiiɗi andude holno ko haydi sifori e oɗo saaha joni holno ko haydi sifori beele kadi laamu ngu ko wayno gouverneur préfet wal darde ɓe daari toon e ɓen kadi wiyeteɓe les élus locaux guila maire ha e conseil régional ji wal golle ɓe daari wal darde mabɓe toon eɗen jiiɗi andude kadi beele yolayru ndu ala wasɓe hen pittari men beele ala galleji jani hen Alhaji Soura Gaye a salminama. assalamu aleykum bandiraɓe gaadi Abouba mi salminima jandiyanke banggue Mauritanie gorgol ga kadi mi salmini bandiraɓe eko taari ɗum foof ɗo min goni hannde ɗo ma won hannde yontere ha fawi min jeyani nangue yiyatake leydi jondi balɗe tati ɓennuɗo ɗe walla nayyi ɓennuɗo ɗe ha sirtema e jamme heccanki to ɓooli ɗi keewi tampini yimɓeɓe leɗɗe keewi ndiyam yimɓeɓe kadi tampi toɓo ngo heewi kadi adi notade min kam ko banggue conseil régional banggue Bamara bo minen kam min noddama machine ngaji ɗiɗi pompeji pompeji ɗi goto woni banggue Sénadel goto woni ga eɓe pooɗa ndiyam garɗan wuurɗo fof e beddo waalo ndiyam ɗam hankkadi heewi banggue Madina o kadi heewi ndiyam ɗam heewi ronkama ɗo yalti eɓene mbaɗa machine ngaji pompeji banggue Wandama o kadi ndiyam heewi ha heewi ɓenne kadi régional kam mene daari e kadi min jetti hen kadi ko arnoɓeɓe banggue régional o e commune mo kaydi mo Ndiaye Abdoulaye Samba Yoro Dieli ardi e ndiyam ɗam nde heewi kadi adjoint makko o Abou Samba Cissé premier maire adjoint darima darde no feewi e sehil men Mouhamed Ɗeyiboul Mouhamed Mori Ɗeyibou ko troisiéme maire jeeya dadima hen darima maire madame Diakité kamne darima ɗum min ji ɗum ɓen goni dariɓe daraniɓe yimɓeɓe guila ɗum waɗi ha joni yimɓe ko jamma ñalawma Abou Samba Cissé ni daari Ɗeyibou Mouhamed Mori ne daari maire adjoint madame Diakité ne daari on woni premier adjoint eɓene daari darde pour ittude yimɓeɓe e ndiyam e caɗele e banggue wuuro ngo naati banggue kebbe minen kam galleji ɗi puusi si foto gallam ga nan hen min dimo foto gallam ga nan ɗon koko puusi ɗi puusi walla jeetate ga ha joni kuɓeje ɗe jana kono noon min jiyani telliɓe min jiyani autorité ji ɗi min jiyani préfet min jiyani adjoint min jiyani gouverneur min jiyani hay goto kono commune o kam nani daari régional ne daari ɓe itti min ndiyam itti min e caɗele min gari noon hanki banggue préfecture to emin jaaha min gonde maire Abou Samba Cissé min tawi ɗon maire adjoint préfet o ɓe mbimin maɓe gara hay goto maɓɓe min jiyani e ala kam telli toon e autorité ji caggal commune o e gardugol Ndiaye Abdoulaye Samba Yoro Dieli ɓe kam ne daari yimɓeɓe ne daari miɗo tarɗi fof ne daari taw ko Allah eɓe daari ittude yimɓe caɗele e ndiyam Wandama kebbe ɗo min goni ɗo sibbo huɓere nan ɗon manaka kuɓeje sappo ne kili Wandama kam haaltaki e nder tulde kadi woni hen ga e tantaji ko heewi woni Madina kadi ko boni ndiyam ɗam boni no feewi kono noon autorité ji ɗi kam min jeyani caggal noon régional kam walli ndiyam ɗam natata ha heewa mbaɗa ɗon 24 heures taw ɓe guitti ɗum ha laaɓi ɗum woni daranade nokku o e gaali Abouba minen kam ko ɗum min ji diwan meɗen Dande Maayo toɓoji ɗi keewi waɗi fayida keewi ha bonni kono autorité ji ɗi kam min jiyani min Alhaji Soura Gueye keyɗi kono ko radio Gorgol gonni
min jiyani hay goto hanki min jeehi ha toon min jii premier adjoint ha joni arani woni haajum tan ko maire mo commune mairie o commune o waɗi haajuji mumen gaddi régional waɗi haaju men gaddi machine aji pompe gaddi pompoɓe gaddi gasoil ewa commune o ne tellima Abou Samba Cissé darima darde ko ɗon tan mbawi haadde sibbo galleji ɗi fof o waɗi ajustement ɓe gaynani min donki yiide ko hoore nde iyaka chef de arrondissement iyaka préfet iyaka adjoint waɗi kam min jiyani hay adjoint min jiyani mi salmini on noon bandiraɓe mi juurima on salmini on mi juurima on ko ɗum woni Kali Abouba ɗum woni walla mima Elimane Babaɓe ɗum woni ko min jiiga e kaydi gorgol ɗum woni ko min ji yimɓe ne tampi ngari darde tinde musde yimɓe ne tampi hannde ko ɓeyɗe fof ala hen hannde hoɗuminde fof hannde yimɓe koye kaya beela ko ɓeɗo tan ɓe jiimi commune o e régional eyyi min jetti Allah noon min jettiɓe kamɓene ɓe mballi bandiraɓe ɓe daari darde ko ɗon tan haaɗi ɓe ngalana ɗum darde ɓe ngalana ɗum ñalawma Abou Samba Cissé nana daari e régional mo Amadou Abouba ardi on e ɓenne yimɓe muɗum nane daari machine aji ɗi nono pooɗe ndiyam eɓe circule e wuuro he ɓe kam min jiyani ɗumen mi salmini on bandiraɓe mi juurima on Alaji Sura Gueye radio Mauritanie radio Gorgol Thiayi mi salmini on mi juurima on Alaji Souragay golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Mauritanie kettoɗen biteɗo Ely El Verika kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fati équipement et transport mo leydi de Mauritanie omo tawe aljuma hanki nogas jeeɗiɗi lewru septembre toon to Dakar nayimo toon noon ko tawtoriyede batu taw o yehi ko dow inde guenni Mauritanie ngunu batu noon ko wattongu capanɗe jeeɗiɗi e nayyi session taw ko extraordinaire du conseil des ministres leyɗele renduɓe fedde witende ASECNA woni agence pour la sécurité de navigation aérienne en Afrique et à Madagascar e nder batu he noon ɓe cuɓima hen directeur général kesso ngal ɗon cetala bitegal ASECNA candidat ji ɗi ko 5 gonno kono suba ɗon ko candidat taw ko gabonajo woni gabonais ko on tigui woni oɗo saaha joni gardiɗo ngal ɗon cetal biyatinaɗo cetal e ASECNA Ely El Verika noon ministre de l'équipement et de transport mo guendi Mauritanie o yahano goto omo yaadi kay omo yaaduno e chargé de transport mo yaaduno e conseiller technique chargé de transport aérien wondude directeur général ASECNA ko ɓeɗo woni ɓe o yaaduno toon to Dakar to leydi Sénégal paɗen e nder enquête ko fati e détournement ko tuma kayne détourni fodde 52 ujunere tonnes tawi ko maaro détourno ko to port woni kaggolaɗe no Dakar yimɓe jeetato e nder enquête o yimɓe jeetato ko fuɗɗi wiyede hen teeɓa nana coka taw ko juge des 6e cabinet yamirore muɗuma ɓen jeetato noon ɓen goni hono biteɗo Zeydane on kañum woni directeur général société biteɗo STC woni Sénégalais Trading Compagnie wondude ABC on ko responsable manager société générale de surveillance woni société biteɗo SGS wondude tataɓo wiyete ko B ene yette Ba won ena yaɓo wiyete ko A ene yette Mbenge ɗiɗo kala ko kañumen goni superviseur uji société biteɗo tigui biteɗo société ji biteɗo biteɗo SGS wondude e battowo joɓo ko yettete inde makko ko P yettete ko Faala e goɗɗo ne wiye Mbenge e jeeɗiɗo ne wiye ne yette Bassa e battowo jeetaɓo ne wiye El Dramé ɓeɗo kala noon ko magasin ŋeji ɓeɗo ɓe limtilen sakket kañumenne ko magasin ŋeji toon to nokku biteɗo Semar ko ɓeɗo goni jeetato noon wiyaɓe teeɓa ko directeur général noon société biteɗo Swiss Agri Trading e ɓe mbi ɗum kadi SAT walla SAT ko kañum portiɓe plainte o wi noon omo wiya kanko directeur oɗon société portuɗoɓe plainte o wiyete ko Henri Rougeau ko liram noon ɗiɗon jaru noon 52 ujunere tonnes maaro waɗaka toon détourné ko jaru mum ene qime ha 15 milliards tawa ko franc CFA ko leydi Sénégal ha joni to Sicap Mbao ko tan musɗo waɗi toon taw koto Sicap Mbao extension to ban ene tawe ko banlieue tawateɗo e nder Dakar ko sagata gorko goto peintre woni baɗo peinture jaro e duuɓi 35 garnoɗo kay kañum arde gollidiɓe mum gollo ene ardiɓe gollidiɓe mum ene gollo ene waɗa peinture e nder galle goto ko on de wasi fittanu mum o wasi fittanu makko noon koye saaha kay ɓe gonno e peintirde hawa ari to balcon o yiiɗi tigui
frigo ne branchi ɗon ene woni sara ɓalal o yiɗi fodde frigo o ha wawa yettade ɓalal ngal ha no hannirta ni ko ɗon to dasata frigo tawde frigo ne branchi ko ɗon tigui frigo o maximum masande musne no fewi frigo ɗakke makko tigol o ɗakke frigo ɗum ko ummade heddiɓe tigui goldiɓe makko gone dogde ene ƴeewa to interrupteur heedi beele kayne taƴa ko coupe courant kono noon ne jiitat ɗum tawa o wasi fittadu makko kokkoninkoɓe faabu noon kañumen gaari ɗon woni sapeur pompier en kañumen gaari ƴetti ɗon goski ɓe nawi ɗum to morgo hôpital Ibra Idrissa Pouye tawateɗo toon to Grand Yoff beele kay autopsie ne waɗe hen ha ɓeyde labde ko fate mayde nde ha en mbiya tan bandiraɓe kala e kala dirtinowo kay ko wayno frigoji e congélateur uji e gueɗe mbaɗe ɗon appareil uji électroménager kala ko branchi so tawi kay jiɗɗa ko dirtinde ɗum ko ardi foof kam ya taw juuɗe ma leppani ndiyam kadi ya taw aɗa ɓorni paɗe ko ɓuuri moƴƴude noon ko ɓuuri yiɗede kadi ni ko débranche ude ɗum ha laaɓa ko wayno frigo kay walla congélateur a débranche ɗum ha laaɓa dirtina so tawi kadi a dirtini ene moƴƴi ɗacca ha ɓooya seeɗa nde puɗɗa branche ude ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen lo général Jean Baptiste Tine kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu mo Sénégal o noddi batu aseta hande o 10 heures subaka tawi ko 10 heures ne fawi hojomaji capanɗe tati o noddi noon ko dendagal ardiɓe landaji dawrugol e dendagal ardiɓe coalition ngaji dawrugol e ɓen yimɓe dawrugol tawi ko indépendant e yimɓe yimɓe gembaniɓe subgoji sarɗiyeji tijjaɗi ñande sappo e jeeɗiɗi lewru septembre 2024 ko noon kadi o noddi hen cate taw ko cate halfinaɓe tambiɓe ko ate subgoji ko wayno catal bitegal CNA woni commission électorale nationale autonome e catal bitegal CNRA woni conseil national de la régulation de l'audiovisuel et société civile ɓeɗo kala o bismima ɗum e nguɗo batu taw ko loddi ko sanga 10h30 o bismiɓe no o bismiɓe batu ngu noon ko aseta hande no gas jeetati lewru septembre e nder salle de conférence to ministère de l'intérieur tawateɗo salon taweto 4e étage woni Moujibou batu ngu noon ko heblanade kay e yurnitade yewtide ko fati peeje kay no ɓe ƴettirta beele sumgoji ɗi ene mbaɗa deeje ɗe mbaɗa dow jaam e dow kisal hano hannirtini ɓe kanko Jean Baptiste noon o yamiri kay ko kala landa dawrugol walla coalition ko neɗɗo goto addata représentant mum addata beele kay ɓe mbawa hejjude saale kadi beele batu ngu ina rewa lawol hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jokkere enɗam juruma e lamderagu ina jokki kay ha joni wadde to Touba e gam kay faabade ɓen ɓe galleji men mbi dakka ndiyam tawa kadi koɓe hewɓe ko yaltinaɓe galleji men tawa ala ko yaltindu men e guiɗi ɓen ɗin galleji so wona ndiyam woni ko wiyete sinistré fedde taw ko fedde ɗe ndinde joom ngaaluji woni les hommes d'affaires et opérateur uji économique tawi ko muritinaɓe ɓe ndindini kamɓe noon ɓe ndendini kay ɓe pawi e juuɗe khalifa général de Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké ballal mabɓe faade ɓeɗon tawi kay ko ɓeɗon tawi ko sinistreji woni ɓe ndiyam e Guinée galleji men eɓe galleji ɓe ndiyam bonni galleji men ballal ngal noon ɓe gaddi ko valise o noon wona comci woni hen ala woni hen ko ɗereji kalis tawi kadi ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million woni 250 millions francs CFA ko ɗum tigui woni e nder valise o ɓe pawi ɗum e juuɗe khalifa général de Mouride ɓe kolliri tigui ɗum ɗo ko ballal mabɓe tawi kadi ene wondi e yawre ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon wonde ɗum ɗon tigui ɓe noddago koye fayi koye noddago kay taw ko khalifa général o nodduno wonande kay kala joom ngaaluji muridnaɓe nde paaboto ɓen Touba naɓe e oɗo saaha joni tawteɓe e yoɗaɗi ngo noddago noon naati tigui e noppi ko wayno Serigne Mbaye Sarr ko wayno Serigne Mboup en ko wayno Abdoulaye Dia en ko wayno Papa Fall en e ko nandi hen woni kala duñi junggo e jiifa mum wawi yaltinde koppereje kewɗe no fewi e ballal walla faabade kay ɓen tawi ko sinistre en tawteɓe toon to Touba ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Kader Dia ko chroniqueur gollotoɗo tigui to télévision biteɗo Sen TV noon ko télé hande e ɓurɗe ene jeeya e ɓurɗe wawde yeɓede kay e nder leydi Sénégal ko kanko de waɗa convoqué hol convoqué noon ko convoqué ko catala dadiɓe bitegal DSC woni division spéciale de cyber sécurité convoquira noon ɓen convoqué mo noddimo bureau ji mabɓe yow at toon ñande altine capantati lewru septembre woni altine paaɗo ɗo
2024 o convoquera noon ko haalande makko wanno kay e saaha o joodi noon e télévision te waɗa yewtere makko o duji o ñiñiri noon o yonnani policier ji ɗi leydi Sénégal o holliri tigui wonde policier ji leydi Sénégal koko piya mbuñaari ene dokka haalis kay ha mbawi ɗaccude kaɗo laana wakka capantati e jeetati goski yitaɓe ne mbasi pittari men e nder maaje kadde tawi kay koto nokku biteɗo mamela nden kan haala noon mbawi yaltude sarima tigui ha wawi yettade e noppi procureur de la république ko on procureur noon rokki yamirore procureur noon rokki yamirore kay nde enquête diaƴƴo waɗete hen wadde ko altine ɓawo janggo kanko piguiti kanko Kader Dia o huccodirta kay ɓen wiyeteɓe DSC o haalanaɓe kay hol fanda makko walla kay holto heeɓi oɗon kabaru walla kay hollina policier ji ɗi holno andiri walla holto kay hol dalilo o wiri ɗiɗon policier ji ko fiyaɓe haalis heɓɓe mbuñaari ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali hono biteɗo docteur Abdoul Fattah Cissé kañum woni directeur général de la maison des Hadj woni galle hijjore de Mali ko kanko woni kalfinaɗo ko fate gueɗe kala ko fate hijjore alhaali yahoɓe hijjore to ko suudu yahoɓe hijjore kay yahoɓe wongoyade suudu Kaaba o holliri noon ko fati kay e biyeji hijjore tijjane hitande 2025 woni hitande dartone ɗo e lebbi seeɗa o holliri nden hijjore noon biye muɗum ko 4 millions 166 mille francs CFA wonande kay tawi ko filière gouvernement so tawi ɗon ko filière ɓen wiyeteɓe privé en ko 4 millions 675 mille francs CFA o holliri noon wonde rawane ko ujunere e capanɗe tato neɗɗo woni kota moɓe dokkono malinaɓe yaade wangoyade suudu Kaaba foof noon rewino lawol hikka kadi ɓe jiiɗi ko ɓeydude kay hattani o e doole ɗe ha ɗum ɓeydo rewde lawol kota mabɓe moɓe dokka hitande hikka nde noon hijjore 2025 ɓe kolliri ko sappo tati ujunere temettati e nogas e tato neɗɗo ko ɗum woni ko leydi Arabie Saoudi rokkiɓe koɓe mbawi addude Arabie Saoudi noon kala leydi kañum rokkata ɗum kota wawa aroɓe kay fodɓe arde wadde wangade suudu Kaaba ɓe kolliri noon e nder ɓen sappo tati ujunere temettati e nogas e tato hen ujunnaji ɗiɗo ko filière gouvernement woni laamu herotto ɗum ujunnaji sappo e goho temettati e nogas e tati heddiɓe ɓe noon ko filière privé en kañum en woni ko fabo woni tigui hertoɓe ɗum on paami gouvernement jogui ko 15% tawi ko filière privé ko kamɓe ɓafti 85% o ha joni ko leydi Mali keddoɗen e mbadi kay haɓade seɓɓitiɓe e nder leydi Mali he kala fama holliri wonde kay waɗi patrouille mumen e nder ɗiɗo diwanuji e nder nokkuji ko wayno Tombouctou to Sane e to Djéné kala fama holliri tigui wonde ɓe betti seɓɓitiɓe wonnoɓe kay fewjude janggo mumen ɓe betta noon ko fodde capantati kilométre banggue rewo wuuro witego Gossi e nder région de Tombouctou ɓe mbi noon wonde kay fama holliri waɗi seɓɓitiɓe hewɓe no fewi bonnaniɓe kadi autoji mabɓe ko noon kadi ɓe kolliri ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe wonɓe kadi dogannoɓe to falde Djéné hakkude Djéné e to witte Sane ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni kedde Afrique ala no mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmiti dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗuɗen ko leydi hono Conakry ñande alkamisara nogas e jeegom lewru ndu gonɗi ɗum hewɓe kuuli gam yiide kay huniyankoɓe ene gudda laabi to golle laamorgo e nokku ɗo on gardiɗo laamu sabutu ngu woni Mama Doumbouya nden honi koɓe jalti toon gone deñude ɓesgu ngu ɓe gartida haqqillaji mumen nde tawno wonde ɗum kadi hay hunde ala hen capantati e goho lewru juillet ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi to tribunal mo grande instance mo Conakry wawi kay haalde kay gongali mum e gam wiide ɓen wonnoɓe gueɗe kabdodirde 28 septembre ujunaje ɗiɗi e jeenayyi naggama torrama fodde temedere e capanɗe joyyi e jeegom ɓen maynoɓe e oɗon saaha ɓen wonnoɓe ngal ɗon baɗal mbawi ñawede wonni kay ɓe lamma e waytare e ɓesgu ngu e wiide kay gonga feeñi ko ɗum waɗi e ñande asatare ɓennuɗo nde nogas e jeetati lewru septembre ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi ɓe dañi duuɓi sappo e joyyi ko ngal ɗon baɗal bonnogal toon to stade mabɓe o
nogas e jeetati septembre ujunaje ɗiɗi e jeenayyi ɗum noon ɓe mbawi kay artude hen e wawde kay e kala ñalawma on nde arti ɓe mawnina ɗum gam siftorde e ɓen kadi bomaɗe wonnode toon nde toon to Tchad ko gardiɗo hono leydi Tchad ndi Mahamat Idrissa Déby kanko dey o wanni yimɓe hono bettere saga kay ñande aljumare nogas e jeeɗiɗi lewru septembre ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi o wawi kay waylude hono on taw kadi ko directeur cabinet mo civil makko to oɗo noon jagorgal ko fati hono taaridi goɗɗo toon to leyɗele dedduto Amérique jano toon hono lulde hakkude mum kay e bar kuftudungu mo oni mbanno toon du on Idrissa Saleh Bachar kanko de o lottima on Idrissa Youssouf Boy toon to Madagascar capanɗe joyyi leydi chiffre nurdode nanodiral wawde kay wiide wonde kala suka debbo taw kadi ko ɓamɗo reedu taw kadi koye e nder taw kadi koye wawnere walla koye nder wonde e ɗene gueɗe ene wawi kay wono bonnude hono reedu mum taw kay haydara ala ko woni hen joni noon e on saaha leyɗele jeeɗiɗi kañum coftima hen mbi wonde kono galani e nde ɗon hono sifande ɗum waɗi noon e nder hono leydi hono Madagascar ene wayno de code pénal mabɓe ko wi kala mo wi e won oɗon debbo taw kadi hay so tawi ni reedu ndu o yiɗano wonde ɗum o yiiɗi ko bonnude ɗum noon oɗo code ene haaɗimo bonnude ndude kala kon jeeyaɗo hen ma ñawore wawa fawede e dow keccu mum RDC Congo to dey deƴal wawi artude toon e ñalawma aljumare nogas e jeeɗiɗi lewru septembre ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi to banggue hirnago Goma wontude e kadi wona taƴƴere toon to ñira gogo to banggue rewo kiw ɗum noon ene wayno taw ko jaggodiral wonno toon caggal kay ɓen taw ko force armé o nodditede FARDC wondude kadi e ɗin élément ji taw kadi ko ɗin élément ji taw ko des forces pour la libération de Rwanda woni FDLR ɗum noon e nder groupement nodditeɗo hono Roussayo e wonde e taaride mum ko ɗon tigui ene wayno e oɗo saaha deƴal arti toon to leydi hono Algérie jagorgal hono mabɓe ko fewti e gueɗe caggal hono leydi o wi ko heddi hen ko hono leydi hono Maroc so tawi naata e nder leydi mabɓe alay saago ma daña hono visa ko wona ɗum wawata nadde nder leydi ndi nde tawno wonɗaɓe tuuɓi leydi hono Maroc e yidde dillinde leydi mabɓe ɗum noon ɓe mbi wonde alay saago kamɓe de kay so tawi wonde ka leydi ndi alano kay e visa oɗo saaha alay saago waɗa visa nde tawno wonde aɓe ko jogui kulkuli wonde wona moltotoɓe e yimɓe mabɓe bandiraɓe yettotoɓe radio heddotoɓe Ayawo TV ko ɗo kaɗen e kamɗumen e dogere Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo mon Arsatou Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderne ha to galle makko Samassa ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓɓeyɗi koto leydi Liban puɗɗorɗen aseta hande nogas jeetati lewru septembre laamu leydi Israël kolliri wonde koninkoɓe mabɓe jooɓima ɓe itti fittandu biyeteɗo Hassan Nasrallah noon kañum woni gardinoɗo fedde witede Hezbollah libanais ɓe kolliri noon ɓe mbarima koye nder bombardement mabɓe moɓe mbanno aljuma hanki o e nder banlieue to banggue worgo Beyrouth lamorgo leydi Liban hewɓe noon e mawɓe Hezbollah koko jattitino seeɗa ɓe gonɗinano habaru o ɓe kolliri noon guila hanki caggal kay fiyande de koɓe majjinirdunoɓe koɓe taƴinirdunoɓe e Hassan Nasrallah to banggue téléphone e ñalawma he noon ko ɓooyani ko kamɓe tambiɓe cetal Hezbollah ɓe tengtini habaru o wonde kay mawɗo mabɓe o hono Hassan Nasrallah o gonga tigui kabaru ko gonga ne woodi o yalti aduna taw ko bombardement Israël kadi Israël wardimo ko yimɓe jeegom wonɓe ɓe wonduno taw koye mawɓe ngal ɗon cetal bitegal Hezbollah ɗum ɗon noon holliri tigui oɗo ndeɗo mayde noon ko victoire mawɗo no feewi wonande kay leydi Israël kono noon de ko caɗele mawɗe tigui défaite mawɗo wonande kay Hezbollah wonande Hamas e wonande leydi Iran kala saabu kay Hezbollah ko allié ɓurɗo
ɓurɗo mawnude wonande leydi Iran sifdinde on noon Hassan Nasrallah ina yarano o yaltiri aduna ko duuɓi 64 ko kanko ardi Hezbollah gila hitande 1992 Hezbollah noon firti tigui ko le soldade jeem woni koninkoɓe Allah ko noon ɓe mbiyata koye mabɓe koto leydi Espagne paaɗen e nder maaje kadɗe ɗe leydi Espagne ko bateau jollunoɗo ɗanniyankoɓe tawi ko ɗanne suudu woni clandestin ko on bateau de yuwi bateau noon yuwi tigui koye saaha kay bateau mawɗo arde wadde ɓe sauvetage ko ɗon tigui bateau o perdi équilibre mum o yooli teskama noon e nder nayɓe yooliɓe hen goskiji jeehe sagatama jeenayo goskiji mumen jaltinama tabiɗen tawi ko mayɓe no gasa jeeɗiɗo neɗɗo paabama hen fodde 50 neɗɗo noon kañumen ko nana debbi ko ronkaɓe cuwa tawo yitede e nder jeenayo mayɓe he ene tawi hen kurkoyel toksel jarannogel kay duuɓi 12 ha duuɓi 15 so foori ko ɗon woni duuɓi maggel ene jeeya e ɓen jeenayo taw ko wasɓe fittade men ɓe goskiji men jiita koto leydi Arabie Saoudi paaɗena ko hitande 2024 nde dari kay fade joni teskama tigui laamu Arabie Saoudi de ɓe itti pittali 190 prisonnier taw ko ñawanoɓe ñawore wargo ko hitande record noon ɓurde hewde wargo kay fodde duuɓi 30 hande hono ɗiɗo wargoji hewde taw ko ñawaɓe ñawojo wargo kay waɗani e nder leydi Arabie Saoudi de leydi Arabie Saoudi noon jeeya tigui e leydi ɓurde wawde warde kay prisonnier ji ñawaɓe ñawore wargo e nder windere nde kala to leydi Palestine paaɗen ministére de la santé Hamas ɓe kolliri asete hande o bila maɓe sakkete kay ko wasi fittade mumen pittali mumen e nder Palestine e nder Gaza tugui ko guerre hakkude mabɓe e walla tugui ko Israël fuɗɗi bombardement mum faade e mabɓe kilo 7 octobre fayi ñalawma hande o bila noon ko maayi ko 49 ujunere ene fayi 500 e 60 e jeegomo neɗɗo koto leydi Ukraine uddurten kabaruji men leydi Russie waɗi bombardement ji ɗiɗi tawa koye ɓe mbaddi ɗum koye to leydi Ukraine e nder hôpital tawateɗo to région de Soumy ene tawe to banggue rewɓajo funnague leydi Ukraine yimɓe jeegomo noon wonnoɓe nder hôpital mbasi hen pittali mumen waɗi kadi balmuɓe hewɓe no fewi mbiɗen bombardement o waɗi koye nder hôpital musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko to ka haydi ko Alhaji Soura Gueye so tawi noon ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodjo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on